ɓe ɓen, et puis homben émission men on, parce que Sadio nangi en ga. Roger. Miɗo molto, miɗo warto, min paykol ko welto, mi tan gurdam maɓɓe ngaɗu, mi wala on walto, sa yiɗi ito, honno ɗum fu no gorto, yo maɓɓe daɗu, miɗo waro daɗi to ko mbaba fayde, ko mami yalta man lappa, mami ya fayde no jalla, ko mbaba fayde, mami mi wakkilo, mi kam itoɓe bota, mi janga, ko mbaba fayde, ko mami yalta man lappa, mami ya fayde ɓe no jalla, ko mbaba fayde, mami yondino mi wakkilo, mi kam itoɓe bota, ɓe janda. Hannde kadi mi yewti, yewti no yewti, fayde no welti, to ngon yewti, nange yanti, min woni neene, ko min woni baaba, ko min tum ɓere, si fay kun ko malayka, Alyatima hino ɓuri jibbo, Allah ko mawɗo ko kabbir, kiɗa halfinaɓe ko ya cippir, ey, ɓeɗo ko walleteteɓe, tambiteɓe, dankiteɓe, faggiteɓe, tawtiw, taw wikkon, tindinoɓe, yurminonɓe, ɓeɗo ko walleteɓe, multeteɓe, tambiteɓe, dankiteɓe, faggiteɓe, tawtiw, taw wikkon, tindinoɓe. Ko mi baaba fayde, ko mami yalta mami ɗaɓɓa, mami ya fayde ɓe no jalba, ko baaba fayde, mami wondino mi wakkilo, mi tambitoɓe fota mi jala. Ñamugol pette hiite hino ɓuranma ñamugol jawdi alyatima, wona kadi okkugol ɓe filma fi tum buzz, ɗum ala ka diina. Mi woni kamɓe, kamɓe woni min, kañi anden ko kamɓe ilmu zulumin. Ɓe woni sengo wonki ankin fi maɓɓe, je fumerai les ennemis. Woɓɓe no faala jiidi heɓaali, woɓɓe no jiido law kono hawka, woɓɓe no wara ɓiɗɗo mum fi jawdi, woɓɓe no ñoli jawdi ala ɓiɗɗo. Mi naada ɓe lekkol, ekkita ɓe mecce, jaɓata ɓe weele, jaɓata ɓe letto, ko ma fof metto, hay so tawi ɗuuɗa, wallugol ɓeɗo ko sadaka mo bonata. Strike. Merci beaucoup, Striker. Merci. Merci, Almami on. On est ensemble. Non, mais respecté kadi de plus. Ko njuuri, ko njuuri, ko Mais respecté goy. Si a mettike njuuri, a anday sukar no metti. Ka. Ok, Striker. Naam. Est-ce que émission on no yaari noon welima? Ah, ɗo de andi si njuuri ɗuɗi ni kay ka. Ah. Ni kine. Non, mi ronki njuuri ndi joni, c'est bon. Joni en waynodiray ka. Weli fandi. En waynodiray ka. Ah, oh. Ko ma waynodiray. Mi hoti pita. Joni wayniti famɓe maɓɓe fendo seeɗa o. Ɓe fof ɓe ndaarden ko télé, ɓe jenti en ko radio. Aray musidɓe amen wonɓe ɓen fof ka nder, Facebook, ka nder moftere, ka nder mofte marɓe ɓen. Aray hiɗon salmina, hiɗo weltana kadi ko tambiti ɗon kon Almami on han ko fewndi-ɗen ɗo haray wata on tewto, wata on daaru, wata on miijito pandi, ko ɓe haalata ma ko yimɓe ɗumannoto. On daaray artiste jo mon on, jentoɗo musique ji ɗin, continue on toujours ɓeydugol, comment on appelle ça, motivation on, fii faamugol piiji ɗin e fii partagegol message an on, parce que concept on fii marɓe en hakkille, c'est un truc plus large et na yo musique o wonu tun ko musique taway ɗo. O naɓay fayɓe ma, o naɓay jama on telen ma piiji bonɗi ɗin tun. Donc, haray ko e waɗi piiji, waɗir piiji ɗin hakkille. Donc, gros big up à tous ceux qui font le rap, qui conscientisent. Et big shout out à tout le monde, on est ensemble. Striker, et merci à l'émission, Ɓulu Njuuri. Merci, merci. Ok, merci beaucoup, Striker. Mi weltike, mi weltanike ma Mourado Dole ko tawi ko min wawi ma hannde jaɓɓagol ɗo ɗen, ɓe signalde lan to désastre on timmi. Voilà, donc, aray, mi weltanike on, mi weltanike on onon wawɓe men e jentade ɓen ko radio, min weltanike on onon wawɓe men e darde ɓen ko télé, ila émission on fuɗɗi, haray ɗon ko yon andu tutun, e vendredi je ɗen kala so woni 16 heures, haray hiɗen ɗo Salla Jaabi, han e 17 heures, si Allahu lanɗo on jaabi, haray en weltanike ɓe fof Mourado Dole, ko fendo saɗo mi weltanto ɗo tuɓen ɓen côté télé on, e ɗo tuɓen ɓen côté radio, ɓe fof ɓe weltanama, wona o ma o, voilà, donc haray ko noon si jon bimbi jaabi, haray ɗen e yontere hannde Salla Jaabi. Merci beaucoup, on jarama ɓawo ton.